nogas lewru yo lewru ko motane fi chogol isansi o ambulance tawa kala nawno ya ambulance o kalesi bakawrinte do henno ini waawi imminde ambulance o mo yahana nawnaado noone do waawi wonde sabuna onon baawi do be didde e noddirgel hospital o taw ngel noddirgel clima ko fi noone saare e jogi ngel noddirel nde tongode noddirel ngel noone saare e jogi do kala nawnaado ittudo ro wonto ode rondede e mota arde walla wawra ene godi ñawnereɓe ɓe gala bawaki addede he welo walla e mota tawa ko ma waalo he werlade adde joni so on tawi on cakti ɗen tongoɗe noddirel ngel ɗo tawa saare yo e jogi ɗum galle yo neɗɗo gonɗo ɗo yo bunnoka ala jelantoɗo hoore mum nawnare ala ñagoroɗo on ka leesi mbo wallinta ɗon o no rew e hoore mum walla no rew e ɓiɗɗo mum walla no rew e debbo muɗum ala paalaɗo ɗum fankanta watte ko fankanta wona he waɗede kana he ɗiren ɗo on mbaɗani ɗum cifano ɗon caɗele ɗe no ɓe gonrini so kala lewru yo neɗɗo e nder galle cukayel manguel walla so wona ɗum furi duuɓi joyi hay biro yeeso no baba o walla nene o wakkilo o ɓana ɗum bunnoga fae fankanta e moftere ɓayri hay ko kansamba gonɗa walla bangasi a gonɗa paara jibel gonɗa oumar kose gonɗa musidɗo maɗa inin sintiage musidɗo maɗa in paare banna musidɗo maɗa inin toro bo jaabo kono joni ho a hawrintinani on kaleesi mbaɗe fankanta mofte ɗo fi jahaɗegol on musidɗo on musidɗo maɗa ñawdo yamano a noddo yama wona ko a jattere maje onoon wayi ko ɗum paalanomi so tawde no gonirren ɗo onon mbawno ɗum wadde toro ɗon ɓiɓɓe caɓe caɗele ɗe kam yimɓe gomɓe hemɓe so tawde ɓe mbawanno wadde no ɗini sifaji goɗo fankanta onon goɗɗum niyano no pawrindirgol mboɓe bunnoka lewru yo lewru ɓayri wona ñande woñande keɓere ñawre to ɗum ɗo ɗum taw ambulance o wawat ɗo faade yahanta noone ɗo ñaw meɗen ñawɗo meɗen woni joni ɗum ko ɓi joni eyi continue gonnoɗa ɗo joni min miijinoma ɗum noon min kaali ɗum kala min leeɓi ɗum min leddi ɗum joni kabir garmi ɗo ɗi woodi duuɓi dan tan min nodda agent dir sawdi communitaire o woni collaborateur sawdi gonɗo e saare o min nodda jarga saare nde kañum he lamɗo leydi ndi o e comité listade woni laamu meesa he laamu canton min kawrintina pi dula goro min leɓa min kaala wolde maaje min mbaɗa alerta yimɓe ɓe dungu few ndima min kaala ñabbuli ɓuroɗi ɓittinde yimɓe ɓe min meeɗi haalde fi o moto ambulance ko ari ɗo ko min nodduno yimɓeɓe min kawrinte min kaalno pour kawrintin saare yo waɗa organisé ɗi hawrintinta kaale pour ho nawnaɗo heeɓima ɗon taw wonoyrako no kaalesi ɗaɓɓe ko soode combustible taw kaalesi ittere ɗo kaalesi ballinaɗo soode combustible kaaro o yahana nawnaɗo adda joom ho joom yettima ɗo hôpital on kaalesi taw wawere ittede soode lekkele ko joom ñawdori ho joom watto yaɗɗi hen on duma o saare nde haaldara waɗa organisé hono warra saabu so en daari suguru suguru ko noon warata fonctionne ɗi wori suguru ɗi viida neɗɗo on tigui fanfan hoore yoɓana hoore mum ɓandu muɗum suguru taw nawnama ko on suguru o joɗɗa ko on ñawdatama neɗɗo yoɓa ɗo suguru ha maaya taw meɗani wadde bénéficia on suguru kono yoɓanda pour fankanta pour janggo way adda kadi on contribution o batta ɗon on seeɗa e o ittata hay fuus e maɗa kono ho a heeɓoyi caɗele han kala aɗa wawi wadde bénéficia ɓuuri on contribution ko ɗum woni kono sugu maɗa kono suguru kon min nodduno yimɓeɓe min pillani ɗum ɗon ɗum waɗani fonctionne
mi landi noon ko addara angal kede no ɗum ni horo wadde fonctionne ko angal cokko ko coɓodirgo eyyi ko non angal kolodirgo angal kolo enen fuladu feere eɗen mbayino ara bo yimɓeɓe kolodirani kolodirani ha pullo ko jalano ɓuuri horade ɗi musidɗo muɗum ɗum noon ɗi hulɓini ɗum ko majjere mo majjere mo ɗi hulɓini hen awa ha timminen haala meɗen ka walla ɗi lamdi jaaboyeji ɗi gonɗen ɗo i hoko hen bawra torade ɓiɓɓe kose gonɓe ɗo yasɗoɓe joni eɗen gandi kose ɗi tami yimɓe ɗi tami jamaro yaasi ɗi tami dental a waɗi tami yimɓe kala ɓurorɓe mi wiyino ɗo nane goro wo foddani hurade seeɗa o wawara wadde goro yo no wat ko wawara wadde ko e ɗum walla buy a titule d'exemple min ɗare kewɗe ɗi woodi piiji baroɗi ɗo taw kese wona e altura am mbaggol ɗum résolve ɗi yewi mi waɗa mi itta photo mi waɗa public aro internet mi nelda cukayel min tam ɗo cukayel cukayel woosayel mo wawarano yaade omo Samba Kewe mi ittiɗo photo wal mi waɗi publica Mamadou Aliou dendirawan to Angleterre mo yingal photo wal mbo waɗi primité mbo sooda karetta mbo addana o mbo woni aroya feeria mbo soodi karetta mbo attori ɗum kede ɗum walla ɗum ko balla ko balla makko mo wawi sikkude ɗum ko seeɗa kono he oya ɗum ko buy ɗe lensolje gonɗe ɗo ɗe ɗo hôpital ɗo ɗe ɓooyi lensolje ɗe ko kabiri min garmi ɗo min ko mi heeɓi duuɓi ɓoyarami heeɓa duuɓi jeeɗi ɗe lensolje ko ɗo tawne ko min lebdoɓe he maɗa ɗo ko min addi ɗe lensolje gilam Portugal ɗen lansolje ko ɗe lansolje gona eɓɓe min ɗon kose gomɓe romɓe ko minen kawrintinno min cooɗi min limi balɗe gonɗe ɗo ɗe ɗum winda ɗum woni ɗimbinde ɗum woni ɗimbinde gonɗigamin noddi ɗo jarga o min noddi lamɗo o min noddi présidente o mi jantinon ɗo ɗo damal hôpital ɗo ha ɗum woni ɗimbinde gonɗiga lensolje ga ɗen lensolje gonɗo ha han min ɓoyarami heeɓa duuɓi jeɗɗi kamin garmi ɗo ko ɗen lensolje gonɗo ɗen gona ɗo e liggoreɗo so alaro yiyan ɓe poddanoma waɗede renova kadi saabuɗeguruji ɗi ɓa mbira guruji ɗi bi ɓeeɓi joni ɓeeɓi ha ɗum kala onen cohli baɗɗi sohla guruji ɗi kalaen cohli guruji kala kattanɗo beru ko wawi wallude yo ko benvindo ko benvindo no mbimi ni neɗɗo wora huuro ko wawara wadde ko baɗɗa a waɗa ɗo kede ballugol suudu ñawdir ko ballara ɗon go ko baɗu salva vidaji wonki o dendirawa mbo mbimami neldi men neldi guel cukayel o karetta e balɗe ɓawa ɗo kala mi nodduno mbo den meɗen gondi saɗele appareil ji ɓerde tension arano e noddumi mbo mbimimbo simoni wawi saabu ko makko tammi numéro makko makko ɓuranmi leddude maɗum mbireta min ɗi wawno wonde goɗɗo kala ha kono ko makko noddumi mbo mbimi mbo simo wawa min ɗaɓɓande appareil uji ɓerde tension wona ha mbo ofarano kombo wona saabu mbo sooda hombo soodi han mo nel simo neldi han min neltiroyambo kalisi o on tuma mbo hebta kalisi makko kono mbo ɗumanteni mbo soodi mbo neldi koɗi jottiɗo ko te min mbaɗi ɗi recibi min daari min kalani mbo yettima mboye si sañi ɓe mbo ha sañi e ligue mimbo mboye mbimbo nombo haal ko jeelu yoɓere ha min neltira mbo kalisi mbo wi jarani neltir mbo ofori ɗi leydi ndi wona minen mbo ofori ko leydi ni mbo ofori ɗi gona ɗo ɗo suudu ñawdirɗo ɗo ɗi liggore ɗi liggorani ɓikkoamin ya ɗo radio ni seede o wonde kala ko goro wo waɗi ni ɗi fori wadde ɗi fori waɗande leydi muɗum goro wo waɗi seeɗa ɗum ko buy wona buy a jarama docteur Mamadou Seydi mi weltima buy e jaɓɓande ko ɗon ko fonno ɗo tawa ko a kandejo no ɗum ɓuranno kam hono min Mamadou Kande joɗiɗo yesoɗeo maɗa ɗo omo dasani ɗo kandejo seydialhamdulillah mi weltima buy heyo o jaɓɓoy mo mbaɗanɗamin ɗo yo Allah yoɓɓe ko ɓuuri moƴƴuɗimuɗum ya ɓiɓɓe ko se kebko naftori he ɗum ɗo ko mbaɗɗen ɗo ko e ɗegolle jarama seydijarama min goɗo mi jibina karna ko mi jogiyo mi wo
Amade Niki Azla Fukumba Kalumaru Kwase Mauro Nyima Boss Bakar Kalumaru Kwase WJ No Garandi Kalumaru Kwase Kalumaru Kwase Kalumaru Kwase Big Oskaba Conductor Kalumaru Kwase Yandi Garandi Yama Bolel Kalumaru Kwase Afakomo Musa Malam Kalumaru Kwase Kalumaru Kwase Kalumaru Kwase Boy.